daninoɓe atri majunoɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Bida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Nodda ara nodda ka ara mbaɗɗon homo noddio kam fat ha nodde kono on subaka law tan kuuɗon nodda noto noddaka noto bami on ni hutade billahi Sénégal muusi quoi ƴeew koɓe pourtant mi weldano o debbo tan hanti ɓe gara seknordemi ndewa heddam heɓ ɓiiña homo noddiɓe mi anda tan karmo nodduɗoɓe wa plus sam sin mbokk mi ɗum ko nahari ko metti ɗum ko miñiraɗo fiti ƴettude hande dem suudu mum kono kam acci debbo mo goƴƴo ƴettum kono ɗum mettam ɗum jël sa jabari mag doyna waar hoto alquran windi ɗum wona kam acci debbo mo goɗɗo ƴetti ɗum noon a réglage haal hannana de assalamu aleykum on mbiyete jam jam hol kay bisimilla mon no feewi galle o galle Allah galle moon alhamdulillah machallah kamɓe hoɗo so namne kam mbeɗa mooli Allah Amadou an kam eko joɗƴa ha wañi an kala min kadi ɓe rewɓe homo noddiɓe ɗum eɗen mbino kewyel toksen mbatten tan noddon aduna foof he Amadou woto yejjiti enen en mbatta ko fammi enen en dawarata ñalande nde fam ɗo han façon neɗɗo tedduɗo fof ma yiiɗo façon ñeeño fof ma yiiɗo wambaɓe dangana wambaɓe ɓuula law wiide fof no hande garata ɗo e galle he omo ɓorno e pewnirɗa wa kimoye takka jabar kimoye jëkkëri Sofia wona o won jikkat Sofia mawnum oɗo won jooɗide degganaa li ngeen wax waxal olof ɗo mbeɗa an han selli ƴeew an noon jogui jot ɓornade ay min weltare moon ndeɗo min wondani hene de haydara welanimi aduna han haydara safanimi accam tan mi jooɗo mi deeƴa Amadou an kam est ce que ça va Amadou an est ce que aɗa wonde hakkille ma enen heɗen dawri programme potɗono kumal te wona kumal gotal komi ɗiɗi min mbeɗa humani jongomo Abdourahmane en humani Sofia hande weltare en dawe wori he aɗa woni afa galle mbiya a ɓornoyta belte onon min weltaka min ɓernam welani ɓernam jaygol woni ga tampina Amadou il faut que noon Amadou kalda e am Amadou ummo ɓorno e saabu Allah cuura yimɓe aroɓe e galle hande ko yimɓe tedduɓe garata ɗo noon Boukari yo mi ɓornaki min jeeyi bandam woppa yi onon goni kewuji mon hoɗon belti min mi weltaki goppe kam wona mettam saabi Allah yi Amadou ngol noon ganda noon ngol woni kakkoti men noon billahi wallahi sa ummaki ɓorniɗa pewnitiɗa bismiɗa hoɓɓe ɓe wallahi ɗon ndewa min har min ma aduna lakar te anne kay har minam aduna lakar hay so mi maayi wattuggo feɗe ndo lesdi ɗum kam ganda ɗum eyyi hi ñalade amen nde koynata ko ɓe hoɓɓe tedduɓe arɓe galle miiƴɗa hoynode
kala ɗo koynuɗa ñalandam nde noon koynuɗa ñalande abdourahmane nde min kam aɗa nek cohlumi kadi mi nami aduna e laakara hay sa nani mi maayi woto tuggu feɗendo lesdi min nani kay mi har mi nafmi aduna laakara tan eyyi amadou an min de meɗa yanna ɗum joomam billa ganduma ko neɗɗo metti famu kone ko neɗɗo metti annu ko innam aade metti annu amadou omo ɓornoy an saabu Allah teddinaɓe hoɓɓe arɓe galle he an hannde ɗo woni fof neɗɗo tedduɗo nani are o galle ɗum woni fof hannde ñeeño nani are o galle meejiɗa hannde aɗa woni afa galle aɗa fonno darade besmoɗa yimɓe meejiɗa jooɗade ɗo aɗa ubbete seyɗani joni somi ɓornaki noon so a ɓornaki kay min kam en karmodirat aduna e laakara ok joni maɗa wona ɗum tan cohluɗa yomi ɓon ɗum cohlumi amadou waɗanama ko cohlumi ko mbaɗana yimɓe hoɓɓe an yoni noon ko haaltan belto gasata nafo bismiɗo nani kewtan mbaɗa burdu asalaamaaleykum ku ne xam na ni nag lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole maa la wax loolu tey suñu yaay jeewoo ku ne xam na ni rakkam day ñëw muy Sofia ngeen dugal ñu nag seen bopp ndax ku ne xam na ni doomu Halpulaar foo ko fekk day bëgg ab olof ndax olof yéenay suñuy jaam tukulóor ale racine yi maa yow maa hannda ko ngonɗa nene muji baba muji ɓinguel bonon tama nee naa la tukulóor moo ni wutte yoodi jontaade ko nawiraay léegi nag bala maa dugg ci biir saal bi waalo waalo ji Bamba dama koy dagg barke yonent bi ndax buñ ñëwee ci xewu Sofia bi fekk fi ay jongama garmi garanti ñu toog demba koddu parub den ca ngoone parba lambaay ñu maa la wax loolu lis judduwaale Baba jiite ale mbaay ajatul xuja mooy sa yaay kooku nga xam ni nday yaama ñi ngi mooy yaayam waaye taala mooy baayam waaye tukuloo ale racine yi maa yow maa hannda ka ngonda tukuloo nena wutte yoodi jontaado kon nawiraay Seydi Ba Seydi Saw soo halli jaba waaye Poulel Saw ku ne xam na ni aljuma mooy sa baay barke yonent bi ajaratu joor mooy sa yaay ba mu toogee ba tey jugul tasul fayul musul tukki lan fa kenn jëliwu ko ne ko jongama nii la war a mel jongama nii la war a mel yaa ngi jongama ndax nag ku ne xam na ni xaalis maye ko yombul ci xol la sax looloo am waaye tey Sofia moo xewle ginnaaw fekk naa leen ci salle bi ngeen defanteeg man ay teraanga te Sofia ab ki nga xam ne mooy aawa buru këram mi nga xam ne nag moom mooy ndayam njëkk ci kër gi defar kër gi dimbali borom kër gi segam ñoom ñu ngi ci kaw léegi nag damaa bëgg a àgg ca kaw bu ci kanamee su ma wàccaatee nañu àggale ambiance bi Seydi An o ñalawma mbeɗa soynino ɗum sabu ka ɓiɗɗo moƴƴo tedduɗo ganduɗo teddungal te sana Allah waɗi a naati o galle mami timmuma nene mami timmuma sehil ma waɗma jaadiɗo so Allah jaaɓi te mi fawtanma hen gueɗel gonguel kadi mimo womboma haydara mematama Seydi An mi weltima
tey dëgg la maa la wax loolu ndax suñu yaay jeewoo da di sama jigéen di sama xarit di sama géer wallahi haali du neexul ku ne xam na ne yow tey boo dee am wujju wallahi mu nekk koo xamante ni ala wona wujju de ko ɓiyam ndeysaan tukulóor are racine yima yow ma hannda ko gonɗa wallahi tukulóor moo ni nenne muji baba muji ɓingal bonon taama ko gonga bu yaay baaxee baay baax doom du mën a bon waaye tukulóor moo ni wutte yoodi yoodi jontaade kon nawiraay wallahi ne ko oyiro wallahi mi weltima Cheikh dëgg la wallahi o ko sehilam maa la wax loolu ko jaadiɗam ndeysaan ko neɗɗo moƴƴo ah ay o ñalawma hannde wallahi mi heppuno ko waɗata xam naa nag lii daa mënta ñàkk ndax yow da nga di suñu yaay te xam naa ni fii xale ñu fi ndax dañ leen a fekk ngeen di defar seeni ene ba mu baax dañuy àgg nag ca biti ca biir saal ba ndax gan yaa nga fa ndax xewu pël ak xewu tukulóor nag du yomb ne ko oyiro mi weltima hannde ko joguinomi fof mo waɗ ɗum e yangue so Allah jaaɓi saabu ka ɓiɗɗo moƴƴo Amadou ɗum kam ɓurle en wadde wona ɓornade compolen ma tan ɓi gala birom kebbe ni kay cohlum yawat Ahmadou mawnam an men kini jiɗmi yawa an min koye mana dawri diftade galle no dawri bela ɗo kay hannde ko rewɓe lawɓe jimata ko ɗo ala ko yowma ko ɗum kay woni potɗa wat ni jiɗmi yawat ɓornaɗa kala koɗo garat welto koye haala lili ko jarani ɗum ko kewyel toksil tan an jarani tan Amadou an jalni kewyel toksid enen ko Allah addi men koye oɗo nokku en peeri ɗo wat hunde en fammi enen koye guri men ɗum woni en mbatta ko famde ɗum il faut ko ganda ɗum Amadou ok an Sofia woni Sofia ni Sofia boni suudu jeewa a yejjit ko jeewa woni ɗo yaay mum woni gorgol mum woni tanum woni fof boni suudu jeewa est ce que meɗɗo wawno yi eyyi sa sohli ɗum yi kay jeeya ɗum sa sohli ɗum yi jehen suudu jeewa jeeya ɗum ɗum kay caɗele ngala hen mbeɗa yinno jaaden to bisimilla ar jehen cewguel laati mbaroje yew ar jippoɗen less worɓe ma nan panma jehen yew ƴii fof ko Abdourahmane arata ko hippi ko walla jiɗo na suudu comité o entré torodo Samba ngari jama tan jumaje jamaji tan windo looto windone looto ɓinguel diɓel ñaaɗi yeɓe machallah ko ɗum ɗo noon woni ko rewɓe lawɓe mbiyata ko guite e leydi kunduɗe kaaɗe wallahi yooɗi yontama somi ƴeewi mbaadi ndi rokkami urol ayni somi ƴeewi cuɗari ndi puuddi ndi wona kange lootiraɗo ɓerɗam eskey Allah ɗum ɗo fof noon jeewa ina laaɓimi ko peeje ma e peccorɗe ma wallahi Amadou an kam samminta jeewa mbaɗɗa jeewa oɗo kam so Abdourahmane fawi ɗum han yitere
welta ɗum kadi o ɓeyda teŋe ɗi hande noon ko ñalawma weltare ñalawma fijirde jaale Amadou ar jottoɗen Abdourahmane arga saabu Allah arga non Amadou ar jehen ndes hande ko ñalawma beela ala ko tikka ɗo ala ko ngaɓaɗo o huɗo arta nde aka waɗi ɗum goɗɗi ke gonga nebi on woni woni dewgal makka mari kadi watte gonga tan daro ɗoyi Sofia Amadou ar jehen mbiɗen korsama e jurumma ha joni hedde Amadou Amadou saabu Allah e nelaɗo mo yalti ko mbaɗɗa koye hoore ma an hande ko ñalawma beela yimɓe tedduɓe fof nani ngari en jooɗe dow men ni mbaɗata kadi ha ubbita ɗo seyɗani mbumƴitama ɗo kadi galle he kono hande ko an kewɗi ko ñalawma ma horo bonnu ɗum a faami te koye dewgal natta on ko ganduɗa horo bonnu ñalawma ma de jinmi ko jala a jalata tino ubbu ɗum ɗum jiɗano waɗe ɗo fof ko pour mewle tan e punti wona gongo sesir wona gongo sesir sisir kadi ande Amadou ane ane Amadou ane mawɗo kadi foti andu ko haalma Aïssa Diallo jeew mun nder suudu entré Assalamu alaikum. Mashallah. Sofia kita mbaɗɗa? Mashallah yoɗi. Yoɗi mashallah. Nden noon ɓayno gorko so yi'e o waɗa content. ɓinguel dimel ñaaƴi yeɓe ko ndimaat wallahi ñalade mawde dawi an de kewɗane ha an welti lelti bukari ƴew hoore ma bukari wonani mbanɗa o jikko ndeminatema Amadou onon ɓocco o jarani ɗum jooɗe ma waɗi hande ko weltare ɗo affaire nde ɗo wayni hewha no welti lelti tan hanta Marwana Mbeɗa en noon jeew galle rewi ɗo eyide eyde en selli fof mi jiddima an haalande ah bon bottare nde hono yarat pottari fof pari defoɓe ni jooɗi sall padi men ah ɓe ngari ƴeew fof sodanoma gueɗe ɗe fof ko pari joni noon mi tellor less ƴetten bogosuji nawen ɗum galle hoddiɓe men ɓe ko toon defoyte gueɗe ɗe fof ko toon mbatte amina ngara lolni wadde ande a ñantim ko ni tan mbaɗɗa ah machallah Amadou haɗen o kam ko haalum heew ko weltare tan waɗi noon kadi woto yejjid joom suudu mo garowo Abdourahmane min mi salaki ɗon mais yo ha toon mais ko ɓesdata ko enon hen ɗum woɓɓini ɓerɗe weltare galle o ala keerol weltare galle o ko enen fof ndenten enen fof ko en weltiɓe min ne neɗɗo wakam taka welta tawi weltare cekkil noon beltinani defoɓe ngari oppin arje hen telloɗe mi régla gueɗe ɗe ka ñantiɗo machallah hande kay ƴeew min wona gawlo ma yoɗi yo joom bonnata ñehen seydi an toroɗam armi hen ko Amadou haali ko ɗum gonga haɗa dewgalam Sofia kam wona dewgal ɗum kam jarani pukar jarani haydara way assalamu aleykum wallahi bisimilla moon wallahi oɗon keɗ albarka ay kore Abdourahmane Série koko yambondelam mi addinima limbel ma machallah kite leydi konde kay wonnoram bandam a weltimi ko ɓornim ko wallahi mi weltima yooɗimi no feewi bam laaɓi kam rewɓe aduna ɓe fof ko an fayi ɗo joni minen wayno natɗo aljanna ala wani natɗo aljanna kay ka natɗo aljanna kay a yiyaani gila mbitella daɓale hendu aljannaji nayi wi wonɗo ɓuurol ay bukari ɗum woni caltoɓe ko Abdourahmane haala o yo accam bukari haali go Sofia andi ko jinmi ɓorta paɗe ma ɗe ngabbana kam dow leeso perla koyɗe ma te hoto yeccit ko mbinumami ko ya waɗ ɗum de andi Abdourahmane Amadou mawna sa nani welo ko ɗum ɗo ɗum woni noon ko mbiyatmi ko ƴeew sawura nden samba sile seeɗen gerto gelturoto gori jogga Allah heeɗo dow sawura yumma sawura bamma sawura famille ma fof an kuɗal jas an Abdourahmane bukari mon kam tooñ Abdourahmane
barke rasulullah totta ɗum won kam ay am jam jam buka gonka belti kon hade dayi man de hade mi wamba ben les ñeeñi ben les fo nañ toon an kay darani Amadou Bukari ono ko jodi ɗon on gumorako jehen toppitoɗen hoɓɓe ɓe min toppitoyto ko ndende diraga hakkude ceeɗu am woyuji guttay ñaama yayan yaayo koɗɗo eyi Amadou o kota kalta ko min andene hay Bukari aɗa jehen toppitoɗen hoɓɓe Mbirina gumɓe garen jehen nonne ƴeewa Amadou tawde tan noon an kam ka londiraɗo tan kala ko neɗɗo tori ma mbiya ɗum a waɗani ala hen gacce joni noon ɓayret noon ɗum way min programme o mina Abdourahmani Mawna min corta hen joni amen ha laaɓa tos tawde nan ndertaji hoɓɓen gaare galle mbiya aji ɓokkotaɓe ndiyam billahi wona fitta ɗo mi yiyata otan kersi wona ande e ar jeyi Amadou an pañmi an Amadou ante hen ya tan ya Amadou ɗum ko woni Amadou wat ses noɗo ko garde way onon ko min woni ɓi haram moon mo pijirton jeew onon mbawni liggode jeew no kolono mami ni Bukari minam an bitanoɗo sehilam an wat temni han an dartoɗo an gonta ñeeñ billahi surtout noon an jeew an kam mi soyinno kiɓa ɗo jeew min mbattani on mbattata affaire o gonga on mbatteten Abdourahmane e Soufiya tan dewgal gongirim gonga ɗum jiɗɗon wadde Amadou an kam est ce que ka neɗɗo an Amadou ko ndiwatɗa ko haɗa doƴƴo haɗa dasa yimɓe haɗa weddo ɗumen bow ko ɗe bolle pooɗi kalantami an yimɓeɓe ko harema haɓete kono bolle pooɗi kono bolle pooɗi an ɗo ko harema haɓeteɗo Amadou ko minen ko an min ballat programme fewnam ha tolni ɗo sika ɓiɗo han haɗa irta ɗum hoɓɓen jooɗe dow men wona ko mbaɗɗen fof bono mo galle ɓe ndeɓoy tan gal tumbuɗɗa eyi mais Namour an ko mbaranɗa kam kono mawni de ala mi wona haydara min nanne jiimi garidi nde ɓandam du fof dog ɗum ɗo heewi ha ɓurti ana jarani kam ko ɓuri ɗum te Namour an binda ko hay gortin famille ma tinani min famille am tinani après mbara ɗum ɗo foof ne heewi de eyyi ɗum ɗon ko teddugal tan hakkude men min jiɗmi ko ya welte min kala komi waɗnanima tawa mi jogay ɗum kono kala ko jogimi ko an jeeyi faami teddugal ngal wona yimɓe heewɓe de ala koko reeɗi hakkude men ko te noon hen heddi ko heewi ko siwa ar andu hoorema gillaw Amadou an hoore maɗa wonko woni hen Amadou est ce que aɗa silli an ay ɗum ko mbatten gonga wona gonga en mbaɗat ha nanda e gonga an aɗa ndi Soufiya no wayi koko ƴoƴƴi ha wona sees ñeno andi ko mbatten ko wona gonga enen kam ko laakara woni janje men mais min mi famani wallahi mi natti faam vraiment mi famani on ko mbatton ko par ce que on min kam nan ɗum ko wattude hunde gonga wote bonne adunam jeewo an wonɗo sehilam wote bonne adunam Amadou hay joni komi sehilma en tout cas a teddini kam a muunini kam dow fasirabam Allah ni seydi mi weltima j'ai même pas les mots min jiɗmi kala ko musnoma e aduna mo wonta belamma kadi jiɗmi nawle mabɓe fof somi ñiifa tawa ɓe ñeema sikara faami te ƴeew cuɗari ndi siwa arde ɗum ɗo ko seeɗa wonko ganduɗa ko noon mi haalata ɗum kono mi surprise tan ɗum wonata ɗum kam mi haalata ɗum min famani wallahi mi famani Bukari Bukari famani mbatton ko billahi mi famani Amadou artir hakkille ma ganda koye gamri ma yeɓe peenat jeeya ayi o Amadou Allah holluma ɗo ɗo tolni han hoore nde ko virus ɓolo ɓoccollo ɗum haɗini waɗa suku mi anda ko virus mi anda wona virus ay ngey yengam nge gonmi ge hay goto bonnanta kam ge an noon sa daari ha Amadou bonnanima yenge ma te jongo ma wona nana ara an kam wonta yiide jongo ma e aduna ma mi yeɓanta ɗum ha bonna yanka eyyi moƴƴi eyyi won ɗon la ilaha illallah mille problème bonni koddigal bonni endam wonko mbinoɗami
mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake Amadou vraiment mbiɗa jogonima jettoɗo an e miñiraɓe ma hono Boukary e Abdourahmane saabu nomin tawri mon ni ko hunde aɗum weeli amen no feewi saabu ko wonno guila hanke e galle he ha joni o goppani ɗum guila bammon no wuuri oɗon jaggi ɗum bammon yeehi woppinimon galleji woppinimon nayyi woppinimon baali woppinimon ngaalu ha joni oɗon nangi wonno aɗa jaaɓi ardade mawniraɗo no jaaɓi wonde mawniraɗo miñiraɗo no jaaɓi wonde miñiraɗo ɗum noon amin beltanimon hen tigui rigui kadi yo kondimol jambajo yo malmon no malduno adinoɓe no malduno iɗede jaaji sadigui sang boɗe almakam Boukary minen amin belti ha no fewi samin somin tawrimon ni tan min beltoto saabu koddigal mon ngal ina yooɗi on kersinani minen aroɓe ɗo ɓe Abou Camara ne ara ɗo min mbiɗa ara ɗo woɓɓe ne gara ɗo kono nomin tawrata mon ni ina fewi ina yooɗi ɗum noon jokke golle tan bisimilla reni galle ko jam reni galle ko jam yo jamñi galle ma wela yara yeeso kappulo kadimo galle ma no weli na ñaame na yare wurgura daña jam aati yanke pullo nani ɗum ko guila hanki taw hande arani haala Poular mbi noon aduna ko golle balle nafa e ñalande nafoto yetto gurɗo woye maayi ɗo Amina an homima yo ara o galle nenam o wi mi aram tafta e yangum Amadou foti wonde ko poɗɗo arde ɗo kay ko poɗɗo Abdourahmane ene defto Boukary miñum no defto kamde kay foti arde hawra deftugo hen ko poɗɗo yiyeede arjo ɗum foti ɗo yiyeede ɗum aki a soɓa ko kumbo joɗo yiyeede si wa jibin tan hoɗon lomi ladde hoɗon jam ɗum foti ɗo arde Abdourahmane dañi jombajo gonga Sofia ko jombajo hayo bela hande ɗanetake yo kownimal jambajo yo wano wayanno yo malmo no malduno adinoɓe no malduno iɗeɗe jaaji saɗigui sango boɗel ma kam pulo dañaɗe daña jibina e jabal seere jeeri wuuri ha ma yawdirane o mbaɓe mabɓe suudu paati yo malmo min koye meɗo hoolima yo malmo nani pulo nani ɗo gonga yo malmo yo malmo no malduno adinoɓe no malduno iɗeɗe jaaji saɗigui sango boɗel ma kam pulo dañaɗo e daña yalaɗo e yala jibina e jabal seere jeeri pulo wuuri ha ma yawdirane o mbaɓe mabɓe suudu paati yo Allah moƴƴin yo malmo kadi aɗa ha nde o jamma wallahi mo handi hen sa dañi oɗo jamma minen min jeeta ɗo Abou Camara yiyata ɗo ɗum noon wammaɓe jeeta ɗo te ñalawma heede aɗiɗo kayitaji gonga yo malmon gonga ko ni watte aɗa welti ganda min gandi aɗa welti saabu sa weltano ko a wattani saabu ɗiɗo kayitaji toɗe gummi ɗo ɗi jeewaka wambaɓe jooɗo koɗo tinde dare pure mutal nangue baali cure dañɗo Abdourahmane wonko dañi Abdourahmane ko danan Abdourahmane dañi jombajo ka beltiɗo de jombajo jooɗo dow tanki juuɗe koyde puuɗe Sofia Abdourahmane walla ya dañi kanŋe lotiraɗo ɓirɗam koyru fetake kanŋe werletake Abdourahmane dañi jombajo jombajo goɗɗo ari de jombajo goɗɗo ari bisimilla makko jombajo goɗɗo ari bisimilla mon Abdourahmane mbaɗe kelle dow bisimilla jombajo ari bisimilla mon bisimilla jooɗe bambaɗo yi jombajo machallah oto Boukary woni mi haalanma jamma aride bisimilla makko ar bismuɗa debbo bismuɗa jombaji ma o bismu debbo Bamba eyyi bisimilla vraiment mi weltima
sabu so tawi Boukary miñam addiɗo han jombaji mum to tomi tan yo Allah waɗa hen kala kalɗo hen an neɗɗo firtata somi diidi diidol ɓe taƴata ɗum noon ko weltare tan oto way aɗum muusi kono oto way anda ko belam wallahi ko belam oɗo jamma hande a woyi goynaɓe aɗum muusi noon kono muñ tan wallahi muñ woto wayi goyna gale woto wayi goyna jombajo an ka moƴƴo ka pullo kadimo aadi yanke pullo woto wayi goyna jombajo jom suturo juulo futuro gando nani sa wayi goyna jombajo abdou camara mi okkima ngaari ino somi rokkama ngaari ñamta ngaari ndela inde noon ndi wiyete ko basal ala ñalani anani gandumi sa rokkiri ngaari ndi dawat ndaw ko foti wonde ayi on nani ka haala gandum ka haala weeli nande de pullo ko aadiyanke wallahi barki Allah ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe min jetti Allah min jetti on ndeɗo ñalande min yiɗini ni ɗum tagi mbarumini ni so ñi mbaddumi e ñalaɗe foof e ñalama goto jiɗmi ko sutura saabu aduna ko sutura woni hen so ñi kadi gallaw wiya en teb yimɓe ko min woni mo tintinani hay goto mi yiɗani noon ma on tikkat ɗemi wallahi min gandi kono jiilimi hen tan ko sutura kadi aduna ne faaɗi aduna welani mi yiɗa tampin hay goto ɗum taki yimɓe ɗum wattan e sutura ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe yaadiɓe Allah jarama on jarama yo Allah yommoƴe jarama Fatima Sofia mba tikkinani kam de seydi an ande liggui ɗume ɗo e galle ka neɗɗo moƴƴo aɗa tinni guila gadda ɗo e galle aɗa ñoota aɗa fewna ɗum noon aɗa haandi e oɗo ñoromo weltima no feewi ayi nenam nen kañum e miñam foof gaari sababu ma tagui ɓe gaari ɗum noon yara waɗe barke e raw Allah aɗa ndewɗen en ka neɗɗo moƴƴo aɗa raaɓi rewde inchallah weltima wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere jilli ari tampere jilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye